Ko gouvernement Guinée o woni e yaltude ɗo waɗa jinndude, ko min miɗo tawani ɓe ɗum ko campagne noon. Ko ɓe ƴetti laamu e nder nde yontere ɗon fof, ɓe yiitiduno e Guinéen ɓe ɓen fof, secteur ji ɗin fof, hay yimooɓe, hay amooɓe ɓe yiitidu, ɓen ko yewtugol annda ko no ɓe laamota leydi, ko no Guinéen ɓen faala. Ɗum ɗon feƴƴi, ko assise nationale. Ɗum ɗon kadi Bah Oury, hono on tuma hari o nomaaka premier ministre. Bah Oury en fof kadi toɗɗano yaltuɓe jindi nder leydi fof. Ɗum kadi woko yohugol yiida e Guinéen ɓe ɓen, ƴetta faaleeji maɓɓe, annda ko no leydi ndin laamorte. Ɗum ɗon feƴƴi CNT on kadi. Ɓe yaltuno ɓe jindi nder leydi Lagine ndin fof. Kamɓe kadi ɓe inni wo ko anndugol fondo e faale e jamaa Lagine on. Woni jindanɗe tati e nder duuɓi 3 ko ɓe laami ko. Hannde kadi ko ɗum ɓe mbaɗi ɗo ko ɓen nayi ɓe yaltude yaha région kala fii anndugol ko no Guinéen ɓe ɓen foddi. Kamɓe gila ɓe ƴetti leydi ndin ɓe annda ko no yimɓe ɓen foddi. Ko campagne ɓe woni, ko ɗum woni tigi tigi on. Sa jentike kan noon yewtereeji maɓɓe ɗin, ɓay ko joom haqqille ɓe woni e yewtude, a taway ko campagne. Gine dey, ka ɗo janfa ka o addi ka, tawi no wiyee boom ina suuɗa seeɗa, kono jooni ko e kene o kawra. Ɓee ɗo puuseteeɓe e ngimmo, ɗi njillo yaade e gureeji e lamɗo, ko ɗum woni caɗeele. Kamɓe ɓuri anndu gila ñande o ari ko caɗeele tan ngoni. Hade o arde ko caɗeele ngonno, o ari caɗeele ɗe ɓeydi. Hannde ɓiɓɓe Gine, ko njelo ngoni uddaaɓe, nganndaaka no njaari. Ko njelu opposant riiwaa to, ko njelu kellanaa galleeji. Ɗee ɗo koyɗe so woni omo holla koyɗe yiɗde taweede candidature haa ndeen Allah newnoya o heɓa laamu, tawa ɗi heddii ko Gine yiyaani. Général Mamadi Doumbouya, ministreji makko hino immina e nder leydi ndi, wano Bah Oury, premier ministre on, haa hewta Ousmane Gaoual, ɓen ɗon no yiilaade e nder leydi Lagine, ɓe finansa jawle fii torompugol haqqillaaji yimɓe ɓen, waawa tawtude ko ɓe faalaa kon e nooneeji sutiiɗi ɗin. Janngo e alarba, Bah Oury, premier ministre Doumbouya on, no arde ka préfecture Lélouma. Hiɓe anndi ko ɓe woni ardude kon, ɓe jippa e sariya on, sabu ɓe yeddiino sariya on, kamɓe e Doumbouya, haray ɓe anndi ni koye ɗaynude jamaa on, bonna jawle leydi ndin, bonnindira haqqillaaji yimɓe ɓen, jumpa sariya on, fii wota sariya ñiiɓu Lagine, gasoowo laamaade on laamo. Haray Lélouma yiidi yewti e wonɓe ga e innde laamu ngun, ɓe waɗi contribution ko honno ɓe habborta premier ministre on janngo Lélouma.